La Fafa, salam alaikum, amis chers téléspectateurs de Telembed. Ça fait un moment, ça fait un boy, en Bayrundri, ko guido mon sel mon Mamzo de King. J'espère qu'on est jam, min bonne me jam. Et bon, hande eden do e parc Tarhil. Donc eden jiido yimbe ben jouer basket, ben bada répétition danse, donc ben bada pladuji. Donc affaire no yodi hein. Et ko wona dum avant eden pour en dutote actualité musique cede. Donc ça fait plaisir de voir des choses en avance quoi. Afrique di fof nana raprim nana voyage yimben bada concert uji un peu partout. Donc dum donc ko image god joddo. Donc new generation o nana gueɗe nana naw Afrique di high level. Donc grâce kadi à au school uji men wonnoɓe ɗo gandanɗa hoorema ha périllaɓe ɗi a mbaɗi dosɗe yimɓeɓe mbawi arde mbawi continude tout. Donc ɗum ɗon kamɓe gudditen yimɓe damal caggal ɗum en jii Brems sortir album makko jololel à l'IFM waɗi guichet fermé mais won yimɓe artuɓe ne mbiya keɓani nadde. Donc ko woni bowal ko ɓuuri hewde eko woni yesso ko eko woni nder ko caggal ɗum en jii Brems à stade olympique. Donc déjà heewi yimɓe e vraiment ko fierté pour raprim fof quoi. Ɗum ɗon ko histoire goto mo yimɓeɓe puɗɗi windude e en jii stade o ne wayno hewde yimɓeɓe waɗi yimɓe mayen kollir joni joni e image uji ɗi yimɓeɓe mbawa yiide ɗum. E ko wona ɗum caggal ɗum en jii debal à la case waɗi guichet fermé vraiment yimɓe notimo concert o weeli. Donc ɗum ɗon fof ko activité ji gandanɗa hoorema bawɗe ɓeydude men hande ene weeli hande eɗen jiiya artiste uji goto fof ne woni coin muɗum et puis ene waɗa affaire uji muɗum e différentes affaire uji gandanɗa hoorema pour raprim. Donc haɗani ɗon eɗen jogui concert absent ne foti wadde inchallah les 30 à arena. Donc yimɓeɓe kadi en namde en ñaaga e keewal en kaɗani ɗon kadi authentique ene foti wadde à stade olympique. Donc bandi diplômé hakkille bobo ene foti wadde ɗon cons muɗum. Donc ɗum kadi ko weltare mawde e fitu ko datuji mawɗi joguiɗen e babs en foti arde so yettade ne foti wadde à stade olympique. En batti ɗum lawol guesse quoi. Fitu raprim nana wona high level. J'aime bien yiide affaire uji ɗi ene yaara yesso. Mais ko wona ɗum ko public o ko ñagate hen pour wallide yimɓeɓe sécurité. Garen law coden biyeji ɗi garen eɗen ñanti garen eɗen civilise naten law ɗum wallat yimɓe sécurité quoi. C'est ça quoi. Et ko wona ɗum pour jokkodirde e Telembed mbaɗa 49 73 60 77 walla 49 10 08 07. Donc hande en mbawa wadde taw en kalani haala actualité musique actualité hip hop. Mais hande en gonani ɗo pour haalde pour parler de hip hop, pour parler de la musique mauritanienne. Donc mais eɗen ɗo pour yiide monsieur Aboubacry pour yewtidde makko pour haalande o haalande yimɓe ko wone dow muɗum. Mais somi jaggi micro tan ma won ɗaminiɓe yam Mamzo de King addanta min ɗo ko artiste ko rappeur ko temps mais hande en kalani musique mais ma en kal goɗɗum e goɗɗum rap ndewe binomi on mi présente mon monsieur Aboubacry, le président l'albinos en Mauritanie. Assalamu alaikum Aboubacry. Maaleykum salam. Aboubacry min jiiɗi calmina bandiraɓe ko gandinaɓe hol gonɗo Aboubacry. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi salminima no fewi kadi mi juurimama wonni kam weltani ardem ɗo hande e haalde miijaji e gueɗe kewɗe komin mbaɗiyata komin poti wadde komin mbatno e ɗo e leydi men Mauritanie. Min no mbiyetani mbiyetemi ko Aboubacry Sow ɓurɗo londirde e aljuma Sow ɓiɗɗo Mauritanie gardiɗo haqqe fuuñeji ɗo e leydi men Mauritanie. Haqqe fuuñeji ɗo e leydi men Mauritanie. Aboubacry Allah waɗi mo fuuñe e hol caɗele e gurɗon e downe mbayɗon ni gonka bon Allah waɗi kam fuuñe kadi neɗɗo kala ko Allah waɗi neɗɗo yo parnoro ɗum kadi Allah waɗirimo wonde mi fuuñe ha gardimi fedde haqqe fuuñeje e Afrique e ɗo e leydi men Mauritanie. Ko ɗum noon aɗa andi fuuñe hande e leydi men Mauritanie surtout Afrique am jogui caɗele kewɗe
yimɓe no jaggirtaɓe ni leydi surtout leydi men ɗo Mauritanie jaggiriɓe ni a faami alhamdulillah kam noɓe jaggirna e leydi keddiɗi ɗi wayani ɗo e Mauritanie par ce que Mauritanie c'est pays islamique gueɗe kewɗe ɓe mbattake kono guure keddiɗi ɗi pays keddiɗi leyɗe keddiɗi ɗe aɓe mbaare aɓe kirse aɓe mbaɗe sacrifice gueɗe kewɗe aɓe mbaɗe toonete kono ɗo leydi men c'est un pays islamique gueɗe kewɗe ɓe mbattaki ɗum ko ɗum ɗon caggal ɗum avant ko eɗen jetti o nder Allah waɗimo fuñe en ji wonɓe ɗum kono won haare kaɓaka mais an a woni ɗum a felliti daranade pour yoltude hujjaji mabɓe kamɓe foof holko motif mo e ɗum ɗon bon aɗa andi no gonirmi fuñede onko wekkinomi on gurdam gurnomi yo Allah waɗi mi yiiɗa kadi ɓeɗon guura ko gurnomi ko ɗum tagui hande daranimi haqqe fuuñeji ha dañimi hen gueɗe kewɗe ha battumi voyage caggal leydi ha battumi nadde domaine politique ha gueɗe kewɗe kadi ha rendogo wawi heftindemi ɗum tagui mi yiiɗa ɗum tagui hande gardimi fedde haqqe fuuñeji e nder leydi Mauritanie kadi komi gardiɗo fedde Afrique centre Afrique l'Ouest a faami ɗum tagui noon minen noon amin jogui gueɗe kewɗe komin dillata gueɗe kewɗe komin ballata ko domaine social min gomi ko socialiste a faami ɗum Allah waɗi gardimi haqqe noon fedde fuuñe ɗo e Mauritanie kadi min wona fedde haqqe wona fuuñe tan ballatmi par ce que haqqe innam aade to so fate e handicap ko fate aliyetimaɓe ɗin domaine aji foof mbeɗa dilli hen kadi ɗen gueɗe foof mbeɗa walla ɗum ɗum ɗon est ce que ko mouvement jogoni ɗon ɗum walla ko association ngaji jogani ɗum walla ko an tan personnel aɗa waɗa ɗum an bon min jogui ko fedde international ɗo e Mauritanie wona ɗum ɗo ko fedde mawde hande e nder Afrique kadi fedde heftinade fedde dillode gueɗe kewɗe ɗum tagui noon hande neɗɗo holto fada ha mbaɗa hoorema fada ha yimɓe mbaɗma min ko yimɓe mbaɗi kam hande ardade nde ɗon fedde ɗum tagui joguimi hen cuusal joguimi hen gueɗe kewɗe ko mbawmi wadde e caggal nde ɗon fedde est ce que laamu Mauritanie ene heftini moon ene walla moon e ko gonɗon e dow mum ko bon aɗa andi laamu Mauritanie ko joni fuɗɗi heftinde ɗum par ce que nden heftinama kono laamu Mauritanie joni yiyata ene waɗa hen juuɗe mum par ce que neɗɗo ko gonɗa ko farno ɗum par ce que laamu yi minen amin dilla a faami kadi amin laamu ne andi minen koye leydi ndi min jeeya tagui laamu ngu nana waɗa hen juuɗe mumen kono suwa vraiment komin cohli ko leydi ndi suwa wadde ɗum kono mbeɗa andi ma waɗoye par ce que koye hen min goni ko mouvement ji min goni ko activité ji min goni par ce que joni min goni koye préparé wadde caravane humanitaire Foutaji ɗum ko hitande foof amin mbaɗa ɗum ndeɗo hitande kadi komi wattoɓe ɗum inchallah donc hitande hikka nde holko umminta moon holko woni programme moon hikka onon aɗa minen min mbaɗata ko activité ji 4 activité journée mondiale des albinos 13 juin ne waɗi kadi soirée culturelle comme 13 juin ni min mbaɗa ɗum kadi soirée culturelle mois de ramadan min mbaɗa ɗum e kadi caravane hitande foof on mbaɗat 4 ɗi foof e 4 ɗi foof mbaɗa ɗum woni dernier activité ko caravane humanitaire o yaade guure ɗe foof min nawa jomumen crème solaire balle comci en arkillaji e gueɗe kewɗe kayeji suka wonde suwa janggoɓe min nawa min dokka ɗumen e wonde tawi ko fuuñeji tan walla ko ɗum ko fuuñeji tan kono hitande nder noon min mbaddi hen affaire handicapé ji wonde aliyetimaɓe ngollo fuɗɗi affaire aliyetimaɓe e handicapé ji ngollo fuɗɗi kono minen hitande foof mbaɗano pour nawande fuuñeji balle a haali haala pour yaade wallude fuutankoɓe ndeysan en jii e ndungu he won yooliɓe won ganduɗa ma pertuɗi hen jawɗele kewɗe tout à fait won bondiraɓe ko heewi donc on ƴetti on initiative pour yaade wallude ɓeɗon kadi et j' espére ko ngollo si aɗa ngollo ndiyemeji ndesan ne kewi on hen dowlen yooliɓe e ngol lawol min etti ndesan yooliɓe min dokku ɗumen komin mbawi hokkude men comci e arkillaji par ce que ne heewi ɓowɗi ko fate paludisme min dokku jomumen arkillaji e wonde médicament ji e wonde comci komin mbawi jogade juuɗe men foof min dokka jomumen ɗum ɗon est ce que ene yaade autorisation laamu ngu ene yaade ballal laamu ngu et tout bon ko laamu ngu soit wadde ko ma waɗoy par ce que ɓuuri wawde ko wonɓe diaspora kadi il y a certain ONG ji gonɗi ɗon ndesan balli comme World Vision e coopérative espagnol e cadre uji wonɓe ɗo privé comme Diar Ousmane Soumaré en gueɗe kewɗe en wonde OMS
ɓen fof mbaɗi hen juuɗe men. donc ɓen fof mbaɗi hen juuɗe mum e caggal ɗum ɗon holko jiɗɗa yettinde message ma mo jiɗɗa yettinde e rendo ngo hannde. bon min mi haali mi haali radio ji mi haali télé ji mi haali fof vraiment laamu ngu no foti wallude fuuñeji foti wallude aliyatimaɓe foti wallude handicapé ji par ce que ko leydi ndi ɓe jeyaka par ce que aɓe tampi sa wuddani jiknaɓe ma gueɗe kewɗe hankkadi moƴƴani en fait a faami kadi surtout handicapé ji en jurmini kadi rendo ngo ne jagguiri handicapé ji ne jagguiri fuuñeji ni neɗɗo wona tan surtout ƴeewam ko jiknaɓe ɓe wona a jogini handicapé walla a jogini fuuñe aɗa néglige mbasa fundude ɗumen e ɓiɓɓe ma heddiɓe ɓe faami neɗɗo a jibini wawa fundude foof fami anda hen nafomo janggo e jaam anda mi nafatama janggo e jaam ko ɗum noon ndeysan ko message poɗɗo wattede hakkille e jibinɗo mo koyɗe mum moƴƴani mo jungo mum moƴƴani mo tergal muɗum timmani mo mbiten e joguiɗo gandanɗa hoorema ɓiɗɗo mo ala on probléme donc foof ene foti fundude watta e mabɓe hakkille par ce que eɗen mbiya wonde duwanaɗo wona joguiɗo kalis o tan donc hay goto anda e holko waɗata e barke ko Allah andi kadi to waɗata barke mum ɗo e ko wona ɗum e wonɓe ɗo par exemple so woodi wonɓe ɗo tawne jogui men probléme uji ɗiɗon walla ko fuuñeji walla ko yimɓe waɓe noon ɓe on tinani ɓe holno mbaɗata ha mbawa jokkodirde mon ha ballon ɗumen. minen amin komi mbiyami amin kaali téléji amin kaali radio amin jogui page ɗo Facebook amin jogui TikTok e amin jogui ko innam woni hen Aboubacry a faami min jogui TikTok e ɗum noon kadi amin jokkodiri e heeɓe kala albinos hannde nder Mauritanie saɗi momin ganda a faami par ce que kadi mawde kañum kadi on ganda so yiiɗi jokkodirde amen en jogui numéro uji téléphone amen ene mbawi jokkodirde amen minen mi paltaki cahowa to so woni ko Jolfo ɓiɓɓe Mauritanie fof firti kadi ko Mauritanie tan walla ko ha gonɗo Sénégal gonɗo e leyɗele goɗɗe minen ɓiɗɗo Mauritanie najo fof hay sa ummima Sénégal ari ɗo ka minen mi paltaki ɗum ɗo par ce que min keɓanto hanko haqqe aade aɗa wawi albinos ɗo wawi ummade ɗo yaha Sénégal woɓɓe toɓɓiɓe wonɓe toon min toppita ɗum kañum noon gummiɗo Mali o e gummiɗo Sénégal. Mais est ce que gonɗo toon en distance oɗon mbawi toppitade ɗum neldon ɗum ko poɗɗon neldude ɗum ala minen kallo ɓiɗɗo Mauritanie woni Sénégal mi jokkodira amen minen mbawi neldude ko neldam surtout les crèmes solaire lone aɓe mbawi neldude joomum par ce que ne heewi nan diwan hannde Foutaji ɗi konko oto banggue maayo goni kono ko en jokkodiri amen firti crème solaire o e lone ɗe ene jeeya ko wallita joomum tout à fait par ce que crème solaire ko protège ɗum e nangue aɗa andi albinos ɓuuri yawde heɓde cancer fo so waɗani crème solaire so yeehe nangue so waɗani crème solaire ne wawi adan ɗum caɗele fami walla laafa jurtiko walla cuup jurtiɗi il faut protège hoore mum a faami ko ɗum ɗon ça veut dire il faut protéger hoore mum eko heewi pour dogde nangue pour dogde nangue si dogde kadi e ngurgu surtout santé mum par ce que albinos ngurgu ne fragile a faami il faut joomum toppito hoore mum wona woni albinos tan mi yaltata walla mi danggata école walla mi liggata ko non non aɗa wawi yaade aɗa wawi haaldude naforo par ce que ka neɗɗo ka innam aade a faami oto jaɓ jamais kadi néglige hoore ma a faami ay yimɓe ne jarata ni yaaru noon hay caɗele goto ala hen par ce que kalko neɗɗo wawi wadde albinos goɗɗo kala ko mbaɗa wadde min mbi wawi wadde ko ɓuuri ɗum a faami kadi kañum ko nguru tan ko ɗum ɗon en fait donc emin jiiɗi kokkiraɗo tonggode ma won numéro ma e won ene wawi tawi neɗɗo première fois ne yima taw koye oɗo émission yiyatma donc jiiɗi jokkodirde ma tan ronka e min jiiɗi kokkaɗo numéro ma donc jeeɓo woni intéressé en yiiɗi heɓde numéro o taw ne wawi bon min numéro am ko 46 14 68 36 46 14 68 36 36 14 68 36 donc numéro o ma winde less pour so yaawi pour neɗɗo heɓa ɗum e ko wona ɗum e après ça est ce que ha joni mi sikki oɗon cohli wonɓe diaspora en joguiɗo ndeɗo haare joguiɗo ndeɗo yiyanno joguiɗo nde en walla moɗon e oɗon guddiran ɗum damal pour minen jiɗɗo wallude amen fof no wawi wallude amen jiɗɗo wawi wallude toon par ce que minen komin fooɓe wallede komin fooɓe yurmede komin fooɓe hakkitede par ce que alyatima walla handicapé walla foñe ko tagode Allah kañum ne foti wallede ne foti yurmede ne foti hokkede gueɗe kewɗe a faami ɓerde mum ne foti dejje ne foti weltade ne foti wadde gueɗe kewɗe a faami wasa jogade caɗele surtout e leydi Mauritanie laamu ngu amin ñaagui ɗumen yo yecci caggal surtout handicapé ji fuuñeji alyatimaɓe
faami par ce que en yurmini baye hannde en yurmini faami handicapé hannde yurmini wona gueɗe fof wawi wadde faami fuuña kadi ko même chose wona gueɗe fof wawi wadde ko ɗum ɗon onen fuuñeji noon faami ko ɗum ɗon donc Aboubacry j'espère que minute aji meɗen puɗɗima naywude e pour uddude émission o e ko wona ɗum hol konngol ma cakkitingol pour garten gudden bon mi salmini kadi jogoto yebde oɗo ɗum ɗo oɗo image kadi mi salminima no fewi mi salminima memde groupe wonni kam weltare déplacade ardemi nokkam walla ardemi gueɗe kew yiiɗi haaldudeyam ene yiiɗi holludemi par ce que neɗɗo no kalto neɗɗo o wawi wonde no wawi wallide onon gonirɗon ballal mum ko ɗum ɗo mbawɗon wallude les albinos les handicapés tout ça ɗum ɗo c'est un message véhiculé a faami cikkumi yeɓoɓeɓe ma paam kadi amin ñaagui kadi laamu ngu kadi e yimɓe wonɓe entreprise aji yo ballu moon onon en faami par ce que ko sukaɓe dariɓe ko mbatta ko dañon hen sponsoring partenariat ji mbawa liggidade moon mbawa wallude moon gueɗe kewɗe par ce que ɗum ɗo c'est pas facile faami vraiment mi kala jiɗɗo wawde wallude amen yo walluɓe kamɓe hono mabɓe en par ce que ko ɗum ɗon ha daña yaade télé ji ha daña yaade mbawa yettinde message uji to goɗɗi ko gueɗe goɗɗi faami ko ɗum ɗon en fait mi salminima fewi kam salmini renndo ngo foof donc ne Aboubacry wi ni salmini on salmini renndo ngo foof e minne kadi ko noon e Aboubacry ma yimɓe mbi Mamzo min c'est la première fois emin jiiya aɗa invité émission ma walla aɗa invité neɗɗo e taw wona artiste rappeur taw wona musicien e mais golɗo en baddi e Aboubacry et j'espère que ça yejjitani e première fois min yiidirde ko wonno koye concert Babs sortide album Babs donc son keftinimo kanko e hoore makko e cover album o et j'espère que aɗani hen si minen min ko Babs ko neɗɗam no fewi ko ambassadeur am kanko e Absen ɓen ko yimɓe artiste ɓe moƴƴuɓe min dal mbe jokkodiri kala artiste uji ko ɗum tagi men jokkodirte e kadi kam foof amin jogdi connaissance moƴƴo amin jogdi gueɗe kewɗe kadi amin cuuri kadi renndo ngo walla artiste aji a faami ko ɗum ɗon kadi ndesan abou Absen bientôt omo yaltina album makko le 30 a faami amin kadi ñaagui yimɓe kadi gara balla artiste o a faami cooda biyeji law a faami par ce que machallah kadi sécurité ji yimɓe kadi usto désordre kadi a faami par ce que ɗum ɗo ala sa ali concert walla ari activité a faami adduma ko yebde kadi adduma ko déplace guel galle mon aɗa yeeɓa artiste oɗo aɗa wertini fittal ma a fatani haɓede a fatani wadde gueɗe ko yadani poti civilisde ko e fotani yaade gueɗe kewɗe kadi ko mbirɗa tan Babs ko neɗɗam no fewi album o mbeɗem hen a faami ko nden gandirɗen ambassadeur kono alhamdulillah ko hande Allah hoddiri yen mbaddu oɗo émission kadi mi salmini renndo Mauritanie foof jogorde yebde fof mi salmini ɗum kadi mi juurima ɗum no fewi e ɗum ɗon ko quelque chose à saluer par ce que weeɓani hande jiiya neɗɗo bawɗo no makko ni heewi waɓe no makko ni hande jiiɗa image mumen jalta jiiɗa photoede jiiɗa goɗɗum pour yiidemo e affiche cover projet omo woni hen comme figurant donc ɗum ɗon quelque chose saluer quoi déjà wonko représentante wonko haalata et tout e no wini pour ruttade e activité ji men baɗoji ɗi donc nane en kaali sen mbi eɗen limta tan en juumat et sans oublier kadi e 5e consensus projet mabɓe déjà yalti album mabɓe yimɓeɓe jaa ballita écoute o yimɓe keɗo consomme album et tout donc hoto jejjite date uji kokkumi on ɗi e Absen le 30 inchallah donc eɗen jogui toon programme arena e mbaɗe feere garon e keewal coppe beji ɗi law pour wallude yimɓe sécurité garen eɗen civilise garen eɗen ñaaƴa natten koten law c'est ça et donc mi salmini wonɓe caggal caméra ji ko wayno Obama e Gilles sans oublier Pawmen sans oublier Sen Soldier donc e woɗɓe e a gongol inchallah on jarama